De Moreo en Bumbury. Nyaneane Miyi. Gilenden Mijabi. Fumugeleita Ekaraje Dinye. Fumugeleita Efabo Miskinebe. Fumugeleita Enyibirje Fulbe. Fumugeleita Aljanna Jaudele. Deborao. Warko pinmindawmi e musida mchawunundirmi tosare sanchi min kuchi e noku cherno mamudu min nyali kohe waktu taimin hayauti boy tani min kirndi. Elade tagine minati tawi jewte aduna e min jobi Deborah e Bombori. Allah sara e dabbanu habi tawi ko mbewndi Samba Diallo. Kohe kara siragal nodda noti leche dime nyantade nonane mberta itaka wataka min kolla bodeji chefitadi defadi bendudi. Tawi ko nyantadi ha paddi ingaji min e jewte dam dogi min e goddi dam socci min berde dam itti min dudo Deborao e Bombori gite dogi do saraji do to ko kurkali di balli mehi gay ko kolche paltude baside mernide latinide ngoje ine nga choko nane tawidayete ko boti e porti ene pola e baade toyete ko dulli bewdi kodo ledde denti ende denti chali serde ha esa de tugi e nguru leydi de jabani asamao chaya le denti mai mburu ngotu dum hawi mi sanne neke hay le dere pami dental ko dole Deborao e Bombori e denimum ko kaje bafe sengo Allah e kawis bertide dade togondirde koynide powle towde cengide Deborao kodon darmi gitam toñimi injani e mbolo fela e ñindi ko dingami di chili di podani asamao tawi e nder majji kurkali rewbe rimbe balebe
ɓe daade belɗe biri jurum kame ottaali lottudi kaaje caajooje e ŋoŋaaji ina kaɓo colli e ɗeeleeli aduna hay haame fuuta hanki heeroriimi miijo micciimi ko hanki ƴeewmi ko hannde tawmi wonko yehi kono wonko heddi baammi wondo natti kono kay wondo hedditi e ngeen saanga gitam ngaalni ngaalni gonɗi gonɗi njurum e jikke ko ɗoon mbiɗe muti e nder miijooji mbiɗe suddi miijooji gite ene ndaara ko njiyata hoore ene uddi miijooji hello e walabam gartirami o aduna ndeke mi ɗanninooma seeɗa deborewo e mbombori jeego miijo e barage jabbami ɗo mi anndaka ko nan Allah walla ko jikke kawis e barage fu mugeleyta deborewo mi wiima mbombori mi innima boobo sow jibinɓe ɓe nginnima e rimɓe ɓaleeɓe mi suptimama e subaɓam hannde a jeyama foto Allah e jikke ma deborewo e mbombori mi naninoma hanki mi yiima hannde nan Allah maami haarino kono hannde mi jaɓanima aan mbaadi nananima nan ma ko jikku nan ma ko golle ma nan ma ko balle ma deborewo e mbombori mo tafi hoore mum ko ƴeennata ɓe mbimi ko kaŋŋe mo tafi giɗe mum ko ƴeennata ɓe mbimi ko lengo kono deborewo min mi tafima mi ƴeŋnima Allah takma tafma ƴeŋnuma jibinma e nuudunaaru o rokki ɗum fulla miijo e taande ɗerewol ene heña coofɗi leñol ene waajo jamanu koye on baara koye on baara dawani tafdema on baara sifimama tawi o yiyanima o yernima dokkeɗe Allah lubruma o ƴeennuma cuɓaaɗo laɓaaɗo wirgo ñiiwa suddaare leñol jooni geɗal e saha mum joom geɗal e saha mum mi haɗata ha e gooto heɓde geɗal mum kaŋŋe luulu mi wiima deborewo e mbombori ala ko keɓrumi sukara ɗum ko konngol kadi ene selli komi kaɗaaɗo sukara
dum ko kongol kadi ene sella kono sukara welani ko pular hanane kono sellani deborewo e bombori e dudunaru nyawobe ko dido nyawrowo berndemu e nyawrowo hakile akune gongaji bendo ndido gonga godo ina do rendi koy on gonga barimi bibima tabarewo mi inima bombori bibima jike sahamum bibima sofa yontamum bibima debbo mo baraj e nyire haire tabarewo yitte jam yo tawat maledum yo alla wat boya e dudunaru